السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بندرابي سهلابي جنجي ينكوب انغرتي كدي ويندند من واتليند ندير نون ويندند تسكو يمون يوون هين نو مجي تسكو يمون يوون هين نو مجي كدو بري سد كون ساواري دن هنكدي جنج دما غسي غسي a hollama ko wiyete masde pular mawde to kose polle a hollama alkulde par gotal gotal gasi joni hande ko holleje ɗiɗɗe so lendino ɗo mbiyete bisimillah natenen golle eyyi numéro o nan ɗon wonande an keso jiɗɗo nadde o e jangde he pular he walla jangde alkula qouran arab mata ko 00221 77 906 14 81. Mbaɗa yaya mbaɗa e linjiya wasap o gara kala indema yettode ma ka jiɗɗo nadde min kalama serɗiyeji ɗi so ɗi mbelima naata ɗi mbelanima jokka haaju jokka haaju ni foti onon kadi jangoɓe hemɓe wonɓe youtube ɓe wonɓe facebook ɓe e banggu goɗɗi ɗi e kala maɗa wonde aɗa jangga hen anne alarba ma yo arab alarba ma yo ar anne min ganduma min teskoma aɗa jangga aɗa wawa aɗa walle aɗa jinggane anne addu jinggarema e ballal ma bisimillah nawaten jangde hande nde hay ɗo joni ɗo so mbaɗinda ni henne hay ɗo a jangino ma mawɗo ko niwano ɗum ɗo ko ba mawɗo so rendi tan wiyete ko mba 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 ɗo noon so waɗi ndani henne ay tokoso o nani wonayi tokoso de ko niwano joni on gadda ba tokoso o ay ko ni mba tokoso windirte a faami ɗo mbaɗa ni henne ha wela yiide ani ha wela yiide ni ha wela yiide mba mawɗo e mba tokoso gara ɗo garana nda ay nda mawɗo ɓatta ko na ha gayna pawa hen da innere nda nda mawɗo tokoso one mbatta ko ndani hen na o mbatta gadda da o ko ɗo wiyete nda tokoso ɗone garana nja mawɗo mbatta ko na ha gayna gadda ja mawɗo o ɗo woni ja mawɗo tokoso one mbaɗa ndani henne mbaɗani na tokoso e ja tokoso renda wiye ja ay ɗo masaka taw suwa maseede taw ja wiyete ɗo gara gadda mangal ngal mbaɗani mbaɗa na ha gayna gadda ga a heeɓi nga mawɗo tokoso o mbatta ko na ha gayna mbaɗa hen ga tokoso a heeɓi nga joni oɗo ga on jawata famde mo ƴewoyen seɗe jiiriɗo mo famatono oɗo oɗo ɓurtoyaɗo famde ayi oɗo ga ɓurto yaade famde oɗon wadde oɗo ga woni ga joni noon hankadi aɗa wayino a timmini windande ma mbaɗa nda ni henne gara mawnina ɗum seeɗa ha mbawa ɗum yidde no moƴƴi ayi ayi ha bindolngol mawna e ma ɗum yaawa yiide yiyeede ko ɗo woni mbaɗen nda ni henne
kala ko jiida ana wayni ma e wonde ba andu ko mbaa wiyete suwato maseede ko mbaa tan mbiyata ɗum haa masɗeɗe ngaroya ko mbaa ni windirte mbaa mawɗo tokoso ko ni windirte ko maa e baa tan ndenndinta mbiya ɗum mbaa mbaa ko wiyete mbaalu en mbabba en mburu en mbeewa en ko ɗum ɗo so a waawa ɗum ɗum janngoytaako mbaalen e jam ɗum so waawaaka ɗum waawa winndoytaako ɗo ko nda ay nda ko ni winndirte ko naata e daa ndenndinta innere nda suwa taw maseede taw masaaka taw masaaka taw ɗo tokooso ko ni wayata ɗo woni nda tokooso nda tokooso ɗo woni nda mawɗo ɗo woni nda tokooso njaane ko ni wayata mawɗo tokooso naa e jaa ndenndinta wona njaa njaa tokooso ko ni wayata naa tokooso e jaa tokooso ndenndinta keɓaa njaa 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 ɗo ko naa e gaa ndenndinta keɓaa ngaa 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 tokooso naa tokooso e gaa tokooso ndenndinta keɓaa ngaa ngaa jooni noon ndee ɗo winndande suwaatoo maseede ngonɗaa koye limtude wadde mbiyaa mbaa mawɗo ndaa mawɗo njaa mawɗo ngaa mawɗo tokooso mbaa tokooso ndaa tokooso njaa tokooso ngaa tokooso han kadi ɗo woni mawɗo tokooso ɗum ɗo ko mbaa ɗum ɗo ko mbaa ɗo ko mawɗo tokooso ɗo ko ndaa mawɗo ɗum woni ndaa tokooso ɗo woni njaa mawɗo ɗo woni njaa tokooso ɗo woni ngaa mawɗo ɗo woni ngaa tokooso ɗum ɗo so ɗiggiyanke tan anndu jaŋnde maa yaawi jooni mbaɗen heen ekko seeɗa mbaɗen ni mbiya ay ban ay ban ngaddaa ndaa ay ndaanan ban ndam ban ndam ay ban ndam a yiɓii heen ndaa e ndeer heen ngaraa ɗo ban ndam ay njaanani ay njang njang a yiɓii njaa njang ay ngaa oonani njang ngaa ay mbaa o o moni mbiya mbaa waa ay konngol ngol a ngol ɗoon ngol heewaani ay ngol heewaani kono ngo renndiniima laawol gootol ɓenni eyo mbatten ni haa ɗum waawa mawnude sara ma ɗo moƴƴi wona a moƴƴi de gasi ɗo jooni ay ko ɗo keɓɗa ɗo hay ɗo ɗo e ndaa o hay ko ɗo woni njaa o hay ko ɗo woni ngaa o hay ko ɗo woni mbaa o hay jooni naannaama ɗo woni konngol gootol ardi heen laawol gootol
holno mbiida mbiida ko bandam mbaɗen ni ban ay ko ɗo woni bano pano ban ɗo haadi ay ɗo woni ndam ndam wade wona ban ɗo haadi ndam rennde wona bandam ɗo woni njang njang ɗo haadi njang njang ɗo woni ngaa njang ngaa wona njanga ɗo woni mbaa waa mbaa waa waddo wi maako bandam njanga mbaawa han kadi ko janngerna fuu a gayni heddii ko bandam njanga mbaawa ko janngernoo ko fof so gasi timmii hannde wadde ñalawma hannde o a timminii ko janngernoo ko ɗoo haadi wadde hannde njannguɗa ko mbaa mawɗo mbaa tokooso mbaa mawɗo mbaa tokooso ɗoo ko ndaa mawɗo ɗoo ko ndaa tokooso ɗoo ko njaa mawɗo ɗoo ko njaa tokooso ɗoo ko ngaa mawɗo ɗoo ko ngaa tokooso ɗoo woni mbaa ko wiide mbaalene jam mbiya mbeewa mbaaru ɗoo yaltata ɗo ɗoo ko so a yiɗi wiide winde ndoondiimi ɗoo yaltata ɗo ndoondiimi ndefmi ndariimi han kadi geɗe baade noon ndamndi en ɗoo mbaawaa ɗum ndariimi en han kadi ɗo ngartaa keɓaa ɗum ɗo ɗoo ko njaa njaami en njolmi en njeliimi en njulmi en han kadi ko wayi noon ko ɗoo so waawaaka heɓataako ɗoona ko nga ko wayino ngarmi en ngaraa en ngori en ngelooba en han ko geɗe mbaade noon ɗum ɗoo wallanma mbaawa ɗum winndude ay ɗoo jooni a wii banndam njannga mbaawa wadde so a anndaa ko wiyetee ndaa a anndaa ko wiyetee njaa a anndaa ko wiyetee ngaa a anndaa ko wiyetee mbaa so ngol ɗoo binndo nde winndee a waasaa janngu ɗum wadde so a anndi ko ɗo woni ban ban ndam njang ngaa mbaa waa jo so alaa mbaɗaa ni mbiya ban ndam njang ngaa mbaa waa wadde wona ngol ɗoo binndol gootol koyim tonnganma winndande ma hannde nde laawol gootol ɗoo woni banndam ɗoo haadi njannga ɗoo haadi mbaawa nanngaa henne wadde so yahi ɗoo woni banndam ndenndinaaɗo laawol gootol wona banndam ɗoo rennda njannga ɗoo rennda mbaawa ari ardi ɗoo woni banndam ɗo goo ɗo mbaya ɗoo goo banndam ɗo woni ɗiɗi njannga tati o mbaawa gasi ɗo goo ɗo banndam keɓɗaa ɗon ko ndaa ɗiɗi ɗo a wiɗon njaa e ngaa woni njannga ɗo tati ɗo keɓɗaa ko mbaawa wadde ɗoo keɓɗaa ndaa ɗoo keɓɗaa njaa e ngaa ɗoo keɓɗaa mbaa wadde banndam mbaɗaani banndam njanngaa mbaawa ko njanngataa mbaawa mbiyaa mbaa mawɗo ndaa mawɗo ndaa mawɗo
دا مول با مول با توكوسو با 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 مول با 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 توكوسو دا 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 مول دا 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 توكوسو جا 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 مول جا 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 توكوسو غا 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 مول غا مول غا توكوسو غا مول غا توكوسو دي ويندند بوري سد ود عدنا من بنج بابا ني جنغود ده واوا ديغود شيرتا اي ماجير با شيرتا اي ماجير دا شيرتا اي ماجير جا شيرتا اي ماجير غا دونن با مودو سوويني ما اندوم دا مودو سوويني ما اندوم جا مودو سوويني ما اندوم غا سوويني ما اندوم والله دون دوني مودو دي دو كون توكوسه دي سا اندي دو تام اندي غاين سو كو با با دا دا جا جا غا غا كو سيرندوم مودو توكوسو فاريردي دو نون كو ها غاندا rendinama lawol gotol baado haqqille ma biya bandam njanga mbawa wadde mi addima do en do woni nda onani do woni nja do woni ka do woni ba naydi fo gardi hen e goddo kongol gotol bandam njanga mbawa anu jiddo arde jangudi o bismillah ma واد 00 221 77 906 14 81 مدى يايا مدى لي واسف او ناني نغرا كالا اندما يبتو دما نغرا كالا ندا سرده جنج سدي ملي مناتا جنج ولاني مدوكا هاجو ما نيفوت آن غندو يوتيب ولا آن غندو فيسبوك ara jangay wala an gonde bang goddo ara jangay hen ara naftoro hen ara naf hen yettu alarbama ara wada hen alarbaji maade tawbi yaka non tawko atana wela e bernde ma lamde yetta ko bawda nulda hande kam ela ngandi webne wodi oralmane wodi baron hen yetto wade e nokkuyel ene wadlitere golle men jahoje yo Allah wallu kadi yo Allah newdu yo Allah ren Allah won gondido golle men timmi nyalama hande odo ko janga hen famdi heewi rokken famde dum ko janga hen famdi heewi rokken famde dum allu jemon fof nan ton on kollama allu wal gadanangal on janginama hen limto pular no wayeta on kollama mawde tokose e polle hankadi alkule de limto ngo wala allu wal fu wala hin joy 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 hayti gotal gotal timmi hande ko didi di dakkolirina wiyete on kollama ba nda nja nga timmi hande fof so rendi tayana foti lawol go anamda madum beta ko chapan teti e didi alkulal jangete e pular biya kanje fof mi jangide heddi ko mi wawi wala mi wawa ko sama jangina amade de gasi de timmi de timmi de timmi de timmi heddi an janga baawa gonta janginowa annena an gonta jangino ko dum do baawanni on mi ari ha do yen tanke se ngari yankan non naaten masde naaten masde hankadi do nganta masde naatirte hen do addira tan ko ha ganda no de biyete on kollama no de biyete on gandi no de biyete
joni non garen ƴetten no masirte aɗa ekkine no masirte haa ngayna ɗum on saha kolleɗa no renndinirte kolleɗa no jannginirte mbatta windaneede bindande aɗa janngana hoore ma kolleɗa han kadi sellige ma farillaji sellige sunnaji sellige ko fayno laaɓal kolleɗa han kadi farillaji njuuluma aɗa ko watte e njuulu ene winde aɗa jannga han kadi paa l'islam ma e nder pulaar ma mo janngata ene winde aɗa jannga aɗa faama ɗum fof no heɓorto noon ko yaawde anndude limto ngo hijjo ngo renndini nde so gasi kala ko winda ko pulaar alaa firo hay ɗo joni nde mbiyami banndam nde banndam firaaka jannga firaaka mbaawa firaaka nde wonnoo ko pulaar laaɗo ceer banndam jannga mbaawa firaaka ko ɗemngal ma ngal janngata woni ɗoon ƴette kuɗi mon e karneji mon mbaañirɗo janngon ɗigga oɗo ko musidɗo moɗon giɗo mon sabu allah yaya li kowlo sénégal alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina golle min timmi ñalam hannde o wassalam.